nen dara ceeg mama on jarama o ye jam hay fi o yi selli ko ɗum waɗi on ko boɗɗi ñamanola o yi selli boɗɗi hoɗo boɗɗi ñaami on aɗa gertoɗe no waɗi to gertoɗe waɗi to turnawol ɗumɗo ñandano torto ala kono makite ɗon Saliou Diam nenan Saliou Diam eyi Saliou Diam kono woni golle mon ga hay fus mi gollataɗo na fus joni mi gollata konto iwɗon nene saare bidayata war gollon nu ko domo yalto ki ay oyo nene ɗo mar téléphone ngala téléphone fewte yanga saare sigi hidayatu saare soɓe taw dara reeni goɗo jungo mon joni hay fi noon goɗɗo jungal ala e mosude fus miɗo wawi unde miɗo wawi to daaro jungo nene ɗon andi kono mi noddiri on e fewteni nayi fewteni e plo saare si lidaya to woɗɗa saare si kunda nene hino ɗo 500 000 o 500 000 ɗo ko madame Bari ittani men ɗi leyɗe porte ɓenni ɓay meɗen arde maali ko min aru ɗum ɗo min okkoye hato yimɓe ballal nan nene waɗen ganelan ɗo albarka ala ati afuya ya jesu sadaka ide yottira ala ati yaɓe janta o tangi jam albarka o jarama albarka o lettike min kadi albarka o lettike min kadi nani albarka jarama ɓe ha moƴƴa wota yandu nene to wullu nan mi wulla ɗon mi heɓi kaasi mi wulla mi heɓi kaasi mi heɓi kaasi haɓɓe ha moƴƴa sona ɗum ɗum wiyana kala wara mi anda han saare mi lidaya woɗɗa no woɗɗe kadi no woɗɗi nani wo woɗɗa c'est compliqué, on rencontre des mamans en cours de route. Oh là là. On peut pas faire. En tout cas, mesdames, messieurs, merci à tous de la confiance. De la tasse. Oh là là. To wullu nene yo abeni ka sorry biredi wal kadida biredi wal na albarka quanto non mi yatam ko tiri da tiri ko on tiri ra wontirɗon ko ɗame wontiri woɗɗaɗo tiri woɗɗaɗo tiri ne simi yemi no hono inte ɗon Saliou Diam ñena Saliou Diam honto ɓuuri koɓe hokki on ko woni to ɓuuri koɓe hokki on ko joni honto woni ɗiɗa honto himɓe ɗo nani aɓe haɓata ɗum ɗo ɗo fiɗi tongamo no gaddi on ga ko domo ardiɓe ɗo kono meeɓi fonne kam kon doron woni kam o ko moto raɓat kam ha saare kuli soogo on jarama ɗon andi ɓeɗo ɗo kono
Pero la kone pa do mi be joni min kat. Hodo mabbe gon be haali on andata. Ko dole woni do di men ngandi kono be do be wala mi nana odo go mi wawa identifier kama parce que be ni nan takotiri moi en kone pa en village takotiri. Est-ce que be nan kotiri io kotiri udo. Como Saresili. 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 Koto no na be obire di dong. Saresili. Koto ni Saresili, koto on jombe. Saresili kunda to Oga. Sasa come le kilo? Oga. No. Kelse hakuna kelse kuleya isa. Koto be hivi? Koto wonno seppude yaw. Kule. Est-ce que be majja? No be majja be Ino création mosquée mo nda ko on. Seppa Jang. seppa Walle be ma taxi men na mabe. Mom. Do. Yo bana be taxi. Me yo bay. Kono ngandi be ala. Est-ce que be ko to woni hodde woni ni? Walle men non tabe ngati be. Be ko baawo do woni hodde be ko arbe do mu golni. Ko hodo no baawo village no baawo do ko do woni hodde. Jonno me lando. Mal no ino moja. 12 kilo. Sime ngo taxi me yare no mabbe. Me ndapana be na fakkaji mabbe ni me bay to nyamte ka. Yata mali te yata mali ko do yata ko do mi golla ni heba ko mali Mba perché la yawno mo do non be la be pala na tamme hon ko ya tonton ko tiri do ya Baawo do be ya. nene ko no ngaddi on tiri ko do mu gol atti bala jonno mi o kiyo mbudi fi non ka kame o kale mbudi Don non so ngebi ko na town tiri o yada. be na taro membero o me yo beto na tana membero joni ay sina dum so ino don ko do mu gola ko on do ko ko no fallo Bile tero mo motoro be na mountain don do yon se pude on bako to jeno don ka wonne do yawgol joni don yo Ene boss gandi. yo ba mo yawka mari grana mana ya ka mo nani wohi ɓe tori kadi mari biisi ɗo tiri ɗo ɓe walla ɓe ɓe henndori noon foñño o ɗo tawe ɗon fonye ko e budon gongon don kombal finno do woddi do kombal finno wonneteɓe Yo passe la procédure est plus ou moins longue. On peut contacter un jeune d'ici tayo do hawji se. joni o do nene sangela ndo jawo on jomu dem joni mbudi jawe grand ni do yara ni do men noddata men anda renseignement o ni no mo joaki do jowo telephone makko écris mon numéro pardon écris mon numéro sur le naka sakta joni noon min faale on tabutu ka suudu son tabiti menen men naɓa ñamete mo inne awa jeejiyo on nani min grand sang amani men ɓe han ɗon andi an ko amen noddotama fiyo men yiyoy ɓe non joni yewti ɗon mi nodday on après ley ma yewti ɗon ɓe wonti ɗon ɓe bien non en ɓeccaɓe tiri enen nde garanaɓe han ɗon ande qu'est-ce qu'il faut faire nani mi garana en hanti awa joni wo tabi mettez le numéro ɗum ma c'est mieux ko jeeɗon pa so ye garo haylaki nan on nani en haldi ɗum yata hayno nokko yata ka yata hayno awa jaɓɓela
Oh là là. Biro. Oh, nani nange taxi moja. Nene nange moja to yeru kawore moto ro mtoni kyo migeji yo. Midandi moto yana ta. Oh là là, elle connaît la moto hein. Merci mes amours, en tout cas ça fait plaisir. Nous sommes à 12 kilos de Mali jusqu'à présent depuis 5 ans. Nous sommes sortis de la maison, hein. C'est pour vous dire que... Oh là là, merci mes amours, merci beaucoup. Hein. Prenez bien soin de vous. Au revoir.